Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe julɓe ka hikkorɗon e aduna Allah on fof, hara min hewrike on, min sanni on, min landike siɗon e jam. Menen ga haray meɗen e jam, meɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala ka weetiri toon yo taw ɗon e jam, ka weetiraali toon kadi yo Allah weetinir on hoore jam. Haray no anndirɗen noon e 15h30, haray hiɗen mari 15h30 heure Belgique ma heure France. Haray hiɗen mari darsu mo waɗeten ko yowondiri e findingol haqqille. Sabu hiɗen anndi haqqille ɗen kadi no hatonjini e findineede. Piiji goo no woodi ɗi goɗɗo anndi hara mo hatonjini e anndintineede. Piiji goo no woodi ɗi goɗɗo anndaa hara mo hatonjini anndineede. Eɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah okkor en ganndal nafoowal, e okkora en kadi e worɓe yeɗɗuɓe waawayɓe en wallitaade sorta en e o situation wonɗo ka meɗen. Sabu hiɗen anndi fewndo ni ka meɗen fewndo, wano hannde ni, ko innete kon innen pagaille total fewndo ni no ka men entre gouvernement on e yimɓe ɓen. Sabu hiɗen anndi gouvernement on no inni jama on koyo accu 1 mètre hakkunde muɗum. Hiɗen anndi noon e ko honno yimɓe ɓen waawirta wuurirde noon ka meɗen. Ko ɗum misal innata goɗɗo, ɓe inni wondema wona ñande waaño fokkita, bare waañayndu ndun ne'ete, ma wona nde ñande ndu ekkitete. Ko ɗon leydi men ndin fewndi hannde, ka tawata ɗon hannde hiɓe faala waɗde sariyaaji ɗi tawata waata marsude ka leydi men, sabu anngal kippugol maɓɓe leydi ndin kañum e ɓiɓɓe leydi ndin. Kono hinaa ɗum ɗon woni darsu men on. Haray ko ɗum mi faala anndintinde ɗo, musidɓe julɓe, mi anndintina hoore am. Ko ko wi'eten kon, innen mahugol haqqille, mahugol neɗɗo no ɓuri mahande mo. Mahugol neɗɗo no ɓuri mahangol mo. Ko ɗum faalaɗen yanñude, ndaaren enen ka nder communauté men, si en mahanay woni yimɓe ɓen, ka en mahayɓe woni. Fuɗɗandema e laamu ngun. Fuɗɗandema e laamu ngun haa hewti e sakkitoro on. So wattani e yili enen noone no wuurirɗen non, ko mahangol yimɓe, ma mahangol ɓiɓɓe mum, ma mahangol mawɓe mum, ma en tout cas, enen en hiɗa mahugol neɗɗo, ma mahugol hoore, ma mahugol haqqille. Sabu mahugol haqqille, sa mahi haqqille goɗɗo, anndu ko communauté fof mahanɗa, anndu ko génération fof mahanɗa. Kono sa mahani goɗɗo, anndu ko kanko tun won ɗum mahanɗa. Yahen noon ka terrain. En taway enen mbuuɗi ɗi ɓureten heɓude ɗi fop. Enen Guinéen ma enen Africain. En ndaray tawen mbuuɗi ɗi ɓureten heɓude ɗi fop. Si ɗi naataali e nder njandi wo, ɗi naatay e nder birkiire. Ko mahugol hittinɗen. Ko mahugol hittinɗen. Darnugol cuuɗi, darnugol duplex, darnugol village ji, soodugol leyɗe, waɗugol butikaaji, waɗugol supermarché ji, ko ɗum hittinɗen. Kono mahugol haqqille goɗɗo ɗen, mahugol faamuuji yimɓe ɓen, mahugol innen wondema, haqqille bani Adama ɗen, ɗum ɗon buy e men hiɗa. Buy e men on hiɗa. Si goɗɗo noddima ɗo jooni inni, haray hila darni ɗo suudu. Hila darni ɗo suudu, hila manki ɗi baafe ɗen tun. Ko hasi kon so jeeji ma a ɗettay on. Ko hasi kon ina wakkili ɗettugol mbuɗɗi jonna mo, mo landito. Kono si goɗɗo inni lan ɗo, hilan faala waɗde formation ka meɗen, haray formation on piide misal ko 200 euros, 300 euros kutata. Ko hasi kon haray on. Hay si mi waɗi haray ɓernde an nden weltaaki, parce que ɗum ko mahugol goɗɗo. Yimɓe noon nde ɓe yaara yeeso, ko tuma ɓe watti mahugol yimɓe ɓen, hara ɓe mahanaali ɓe. Ɓe hittina fii mahugol yimɓe ɓen. Sabu mahugol yimɓe ɓen, mahugol haqqillaaji yimɓe ɓen, no hitti ɓuri mahangol ɓe. Leyɗe men ɗen, buy ko sikkata ko laawol alaa, kuuran alaa, ɗum ɗo alaa, ɗum ɗo alaa. Hinaa ko haɗi laawol heɓoo, ko haɗi kuuran heɓoo, ka nder haqqille ga woni mahaaka. Si haqqille ɗen no mahanoo, ɗii piiji ɗaa fof ɗi woodayno. Mi piyana on misal, fii yo misal ngal ɓurtu faamude. Si en ndaari ɗo Allemagne, Ma en ndaari ɗo Japon. Ma en ndaari ɗo Milan, Italie. Deuxième guerre mondiale, ɓe lancuno ton haa ɗaati nen. Ɓe lancuno on ɗum, Allemagne, haa ɗaati nen. Ɓe ɗetti bom, ɓe bugoyi Hiroshima kañum e ville ji wonɗi Japon, ɓe lanci. Kono hannde sa yehi e ɗen ca'e lancanooɗe, a taway on ɗum fop darnitanooma, laawi darnitanooma, ponji darnitanooma, cuuɗi darnitanooma, ca'e ɗen labaama ɓuri ka ɗe wonnoo ɗon. Ko honɗum addi ɗum ɗon? Ko parce que ɓe mahuno ko e yimɓe ɓen. Hay si cuuɗi ɗin lancaama, ponji ɗin lancaama, ville ji ɗin lancaama, fof lancaama, kono yimɓe ɓen no maha ka nder ko'e. Hannde économie européenne on ko Allemagne jogii, malgré que ko kamɓe lancano waɗa piiji ɗin fof, parce que ko'e ɗen mahaama. Enen non Africain, ko ɗum woni en yiɗa. Mahugol hoore, mahugol haqqille. En yiɗa. Ko hiɗuɗen, ko yiɗugol ko kaari jeyi o terrain wonɗo Lamban yiɗa, ko kanko jeyi o terrain wonɗo Abdallah yiɗa, ko kanko darni o duplex ɗa, ko kanko darni kun étage on Konde Buyi ɗa, ko kanko ɗumanni ɗum ɗon ɗen hiɗi. Ko kanko soodiri ɗa, soodiri ɗa, soodiri ɗa. A yahi mo soodira nokki en ɗin fof, kono yaha tawa ɓiɓɓe makko ɓen, o mahaali ɓe ka nder hoore. Ñande o laati fure wo, ɓiɓɓe makko ɓen ara, baaba gootooɓe e neene gootooɓe, piira lanca fof, mo kala banja, ko o mahunoo kon fof lanco. Fii honɗum? Parce que ko'e ɗen maanooka. Si en yeƴƴitike kadi e ngurndan Nulaaɗo ɗan, ɓay ko ɓen ɗon jembintinten. Nulaaɗo ɓay ɓe nulaama, ko honɗum ɓe mahunoo? Ko ko'e yimɓe ɓen. Sahaabaaɓe bus, e nder sahaabaaɓe, compagnon ɓe wonnooɓe takko Nulaaɗo ɓen sallallahu alayhi wa sallam, woɓɓe hari ko jattayɓe, woɓɓe hari ko warayɓe, woɓɓe hari innen honɗum ko sakkotooɓe, woɓɓe hari ko jaggayɓe, woɓɓe hari ko tooñayɓe. Kono ɓay ɓe yiidi e Nulaaɗo, ɓe naati e ka diina, Nulaaɗo on ɗum mahi ɓe ka ko'e, sanji ɓe idéologie mo ɓe jogii on, itti ɗum ɗon ka hoore, mahi ɓe ka ko'e, haa ɓe wonti kadi koohooɓe, ɓe weltinira naatugol aljanna tawi ɓe wuuri. Musidɓe julɓe, ndaaren hoore men. Jooni mi accana en sifagol fii Afrik, mi arana en fii Lagine. Ma mi acca fii Lagine, mi arana en fii enen leñol ngol. Fii en ndaaru, est-ce que ko hiɗuɗen ko mahugol goɗɗo kaa ko mahangol mo? Hiɗuɗen. En yi'ay goɗɗo hannde sino ka lekkol, ko woɓɓe nanirtaaɓe ko on ɗum. Terto lekkol, buy no janngi heɓaali golle. Terto lekkol. Lekkol yahirtaake fii yaa heɓu golle. Lekkol ko yahirte ko fii ittugol majje e maa wonta neɗɗo. Hay so tawi woni golle ɗen jokkoye. Si en ndaari hoore meɗen, enen e ɓiɓɓe men ɓen. Hiɗen hiɗi innugol ɗum ɗo lammarande ɓiɗɗo an o haa so heɓoyi 18 ans. Chaque fin de mois, mi maranay mo mbuuɗi seeɗa ko ɗi fanɗi o haa o heɓoya 18 ans. Ɗum ɗon en wakkili. Kala ko ɓiɗɗo ma on inni no faala, hiɗa wakkili soodugol. Hiltoɗen e hoore men. Si innama ɗo deftere no yeeye ɗum ɗo, a wakkilaaki nde soodude. Si innama ɓiɗɗo ma o yehi inni o livre ɗo, ko ɗum ɗo soodete, a wakkilaaki. Si en ndaari, en ndaaray tawen ittande ma salon ji men ɗin, haa chambre ji men ɗin, haa décoration ko waɗɗen kon ka nder suudu, a taway on no yeeyi dalle 5000, 6000 euros. Woɓɓe no ɓuri. Kono ɓiɗɗo ma on fii ya yoɓan mo, goɗɗo ara révisina mo ka suudu, wallitoo mo ko woni e janngude kon ka lekkol. Maa ɗum, yo yaw ka juulirɗe, o yoɓa 10 euros, o jannga Alqur'aana on, on 10 euros ko fii consommation juulirde nden, a wakkilaaki ɗum ɗon. Kono ɗa wakkili soodugol télévision mo 1000 euros, buffet e salon muɗum, Ittanima télévision ha julle, fauteuil ha taabe, ha buffetji ɗin, ha armoire, ha ɗuma. Ko calculoya fof tawa hino yeni on ɗum 2000 euros, 3000 euros. Kono a wakkilaki yoɓangol ɓiɗɗo ma on 10 euros fi yo janngu Qur'ana. A wakkilaki yoɓangol ɓiɗɗo ma on mbuuɗi fi yo goɗɗo ar révisina mo. En hiɗa mahugol goɗɗo. Kono on tigi harano wakkili on ɗum. Yawgol hanka men sooda terrain o e darna inna ɗum ɗo ko fi ɓiɓɓe am ɓen. Ɗum ɗo ko fi on ɗum ɓiɓɓe am ɓen. Jon non ɓen ɓiɓɓe ɓe saliɗa mahugol, yawɗa mahanoyɗa ɓe. Si ɓe barkaali, yo Allah dandu, ma ɓe janngaali, kon ko yangiɗa darnoyɗa ɓe fuu, ɓe yahay ɓe banjita fop, ɓe ara kañum kadi ɗo ɓe fuɗɗi to zéro. Musidɓe julɓe, a yiyay ɗo goɗɗo, hara himo darni ka me'en duplex ji, mo darni étage ji, mo waɗi piiji, mo naɓi himɓe hajju, mo naɓi piiji ɗin fuu hajju. Kono ɓiɓɓe makko ɓen, o wakkilaaki yoɓugol mbuuɗi fii no ɓe janngira. Kanko tigiri o wakkilaaki janngugol. Awa nde himɓe no ɓenda, nde himɓe no nafa. En innata de wota ɓe mahan himɓe. Kono si ɓe mahay kadi, ko ko'e himɓe ɓen ɓe mahata. Ndaare pays développé ɗin fop, ko ko'e ɗen ɓe mahata. Éducation on. On te kon éducation. Ko ɗon ɓe base to e muɗum. Parce que l'éducation on ka boni o, piiji ɗin fof ko ɗon ɗi bonata. Mentalité ji ɗin ko ɗon ɗi bonata, piiji ɗin fof ko ɗon ɗi bonata. So wi hannde o difficulté mo jogiɗen hannde ala Lagine, yo Allah dandu en nde nawnare saakade ton. Yo Allah dandu si nde saakike ton, ko honɗum gouvernement wawani jama on? Hay fus. Parce que a wawata inde yo jama on heddo ka cuuɗi. An a préparanoki gila hettuɗa indépendance. Indépendance woni 60 ans. Duuɓi 60 gila leyɗe men ɗen hetti indépendance, labtan moƴƴo ala ton. Éducation moƴƴo ala ton. Courant ka meɗen ala ton. Ndiyam ala ton. Hay fus ko won ton ala ton si wona jama ono darnude cuuɗi labaali. Kono ndu suudu labaandu, ko ndu laba wo, ko ndu laba. Ko jogiɗa otowal kelɗungal wo, ko jogiɗa inne suudu labaandu wo. Si laawol ala, ndiyam ala, courant ala, sécurité ala, ɗum ɗo, ko ndu ndu nafata. Hay si nafay ɗuuɗa. A musidɓe julɓe, so on hi'i leyɗe Porto ɗo, leyɗe Porto ɗo, en neeɓi ga. Kono limen ko avocat ɓe jelo jogiɗen. Ko médecin ɓe jelo jogiɗen. Ko ingénieur ɓe jelo jogiɗen. Ko professeur ɓe jelo jogiɗen. Ko hunjiɓe jelo Alqur'ana jogiɗen. Innen wondema leyɗe Porto ɗo, hara ko ɗo ɓe hunji. Mbukoye men koye fuu, hiɗen ɓilude koye naɓa Afrique to bona. Min mi wona contre muɗum. Kono ko mi woni e wolo fii muɗum, ɗen duwa faamude ko wiyete fiqhul awlawiyat. Piiji ɗin no mari, hiɗa duwa anndude ko honɗum jogii priorité. Ko priorité on attortoɗa huunde ɓurde hittude nden. Ɓurde hittude nden, ko ya maw hoore ma, maha ɓe ngure ma nden. Sa gayni ɗon non, mahanaɓe. Haray musidɓe julɓe, si en ari ha nga, en yehi hajju, eɗen humpiti ko woni Makka e Madina e nokkel ɗin fu ka ca'e julɓe ɓe wo ka wonɓe ngawo. Haray enen kadi ɓeydoɗen haqqille. Te en luttu tun e wurugol e koɓolle. Sabu enen sen ari leyɗe Porto ɗo, sikke wo ala gande no ga. Gande yowondirɗe e gande aduna ɗen. Hiɗe ga. Hande alhamdulillah, wano Belgique ɗo, ala saare ka tawata hara on duɗal ala. Duɗal ala, ma hara, en tout cas ɗo hara e ca'e jane ɗen fof juulirɗe meɗen, ɗe tawata hara ko enen jeyi, ma ko enen luwi, hino woodi. Kono hoore ko ɗum ɗon woodi kon fof. Woɓɓe naɓata ɓiɓɓe mum janngugol ton. Woɓɓe yoɓanta ɓiɓɓe mum révisina, kono ɓe wakkili wallingol susu. Ɗetta ɗo so, e inne wonde mawnu, 5000 euros, 10000 euros, ɗi fof ɓe jiloɗi, ɓe naɓa to ɓe mahoya, ɓe acca mahugol ɓiɓɓe maɓɓe ɓe. Woɓɓe ko ɓuri yurmude fof kadi, ɓe moƴƴina kaydiji ɗin, ɓe waɗa e inde woɓɓe. Komo kala andi ko honno naɓirta ngurdam mum ɗam. Ɗo en andintinay woni tun ellaji wonuɗi, tawata ko ellaji hulɓiniɗi. Woɓɓe moɓindira muɗi ɗin ha ɗetta on naɓa yimɓe hajju. Kono hara wakkilaki yoɓangol ɗo ɓiɗɗo muɗum o janga. Ɓiɗɗo ma si wuuri e ɗe leyɗe ɗe wonɗen e mum ɗo, ha o janɗi, o wonti fittowo ɗi laawi, haray an a toñimo. Ɓiɗɗo ma si wuuri e ɗe leyɗe ɗo, ha o wonti tawata hara golleji ɗi o waɗoyta ɗin, ko sifa enen iwɓe ka leyɗe ton ɓen ari ga, ko sifa ɗen golle mo gollata, haray an a toñimo. Ɗo ina fi dagagol ma harmugol mi faala en yetade. Ko none no wonɗen hirde piiji ɗin non. Laamu men ngu none no hirta piiji ɗin non. Ko enen tun africain nanirte. Hara si kaari laamike, portoɓe yahay golla ka men. Ko enen tun africain nanirta ɗum. Na ɗum ko duwaɗa inno en gollay. Ha hande en hi'ali goɗɗo no iwi nokku go, ye golloy ka goɗɗo si yana hara ko intérêt hum makko kun on tigi jokki. Awa himɓe si ɓe ɓenday, ko ko'e himɓe ɓen ɓe mahata. Ɓe tertoto mahangol ɓe, innugol mi darnanimo suudu, mi darnanimo étage, mi sodanimo terrain. Ko sodandamo ɗum ɗo wo sa ala yoɓande mo étude ji makko ɗin. A ala mo wallitade no o jangira. A ala mo e wallitade fii no o wonira inne wondema cadre jo. Haray ko nu nafata. Kay fus, enen ɗo fof hiɗen andi buy e meɗen. Hiɗen darni cuuɗi molanaɗi ka me'en. Kono hiɗen andi koye cuuroy honkoy kadi wuruɗen leyɗe Porto ɗo. Jon non ɗum ɗon ɓeydalima haqqil. Hiɗa darni duplex, hiɗa darni villa ka men. Jalamɓe no nder ton. An hiɗa waalo ɗo lewru wo lewru ɗa yoɓinede ɗo luwaasi. Tawata hara kadi on luwaasi ɗon. Kara han tawata hara wonunde nden labaka few. Koye hoore ɓittare wuruɗa. O liyeya wakkilo an kadi sorta ɓiɗɗo ma on e on situation ɗon. Ko ɓeydugol unugol ɓe. Awa musidɓe julɓe, haray mi fandaki ɗo si wona andintingol. Etoɗen, eteteɗen kadi, enen kadi few. Faamen piiji ɗin, mahen ko e yimɓe ɓen. Remarque annabaɓe ɓen. Annabaɓe arɓe ɓen fop ɓay ɓe ari. Ɓe aru ɓe change ɓerɗe yimɓe ɓen e haqqillaji yimɓe ɓen. Hari yimɓe ɓen ko sanamu rewata. Yimɓe ɓen hari ko ɗum, ko leɗɗe ɗen yahata soppa rewa. Yahana kaaƴe inna ko Allah ni rewa. Annabaɓe ɓen ari inni ɗum ɗo fof ko felande ari mahi ɓe ka haqqille, holli ɓe haa ɓe faami ko mboni Allah, ɓe rewi mo. Mission mo annabaɓe ɓen immira on fof ko fi changugol on ɗum. Aqidaji yimɓe ɓen e haqqille yimɓe ɓen. Enen kadi, ten aru haa leyɗe Porto ɗo, hi'en ɗiɗo piiji ɗo fof, tawata enen mbuuɗu ndu, mbuuɗi ko heɓude wo ko fi birkire, e fi soodo terrain, birki e terrain, birki e terrain. Ɓiɓɓe men ɓen, ronken ɓe mahude, ɓe naata dans les grandes universités, ɓe janga faculté ji njani, ɓe wona de haut cadre. Kono min si mi ari ɗo, mi woni fittowo laawol. Mi jooɗike ɗo kadi haa ɓiɓɓe am ɓe wontoyi fittay ɓe laawi. Woodi haray mi toñiɓe ko laaɓi puyi. Haray musidɓe julɓe, ko message mi falano feƴƴinde, hiɗen wakkili décorude salon ji men ɗin, décoren chambre ji men ɗin, yahen soodoyen leyɗe, yahen soodoyen piiji ɗin fof, kono en wakkilaki mahugol ko e ɓiɓɓe men ɓen. Ɗum ɗo no hulɓini. Ɗum ɗo ko angal faamu. Mi jonni on misal Allemagne e Japon e Milan. Lancano deuxième guerre mondiale ha ɗaati nden, surtout Allemagne. Ɓe lanci ha laaɓi pos. Kono hande yaw ndaara kadi. Ɓe darnitino fop. Fi honɗum? Parce que ɓe mahuno haqqille ɗe. Ko haqqille mahete. Ko hoore mahete. Leyɗe Porto ɗo, mi andintina on, ko ɗum ɗo mi sakkitorto, hatten non. Hiɗen sikka Porto ɓen fof, ɓe fof, hiɓe mari haqqille, ɓe fof ko ɓe intelligent. O oye. Ko seeɗa ɓe woni intelligent, ko ɓen maha ka ko'e maɓɓe, ko ɓen woni e wallitaade hedditiɓɓe. Enen kadi, pourquoi pas, ɓiɓɓe men ɓen ari haa ɗo, heɓaama ɗo, jibinaama ɗo. E ɗe gande fewndiiɗe ɗo, e o technologie fewndiiɗo ɗo, sabu e nder duuɓi 10, duuɓi 20 ɗo, kala wonɗo hiide no Allah on woni e yarde non, ñande goo enen ɗe golle ɗe ɗaɓɓeten, taway ɗen golle ɗo ɗe alaa hannde kadi, parce que hiɗen anndi ñande o ñande robot ji no moƴƴineede fii golle doole. Aroyay ɗo ara ko golle haqqille gollata. Sa alaa ɗum noon, a waata wuurude e ɗee ɗo leyɗe. Jooni noon haray en hi'i leyɗe mahuɗe ɗen hoore, mahuɗe yimɓe ɓen, e leyɗe wonɗe e mahude ko muɗum ndu heɓi wo ko e birki. Hannde Lagine ko on honɗum catastrophe ɗon wuuri e muɗum. E ino nawnaare nden naati, ɓe wawata inno yo jama o naatu ka cuuɗi. Ɓe wawata e gouvernement on darnaali labtanji. Goonga ko mi nani Maria Le Pen ko inni kon ka innen, ɗuma, wondema mi janngani mi ka Facebook ko o haali. Mi ndaari mi tawi wonde kadi ko ɓe nazi ɓe nanirta goongaaji goo. Parce que ko ɗum o inni, o inni si nawnaare nden naati Afrique. Yo Allah dandu. Si nde naati Afrique. Chef de l'État jo hay e gooto africain arata ñawndo France. Ɓe jaɓata. Wota France jaɓu chef de l'État ɓe men ɓen ara ñawndo ɗon. Parce que ɓe ɓi 60 ans gila ɓe hetti indépendance, ha ɗo ni ɓe ronku darnangol hoore maɓɓe labtanji. Jama on si ndaari ina ko o raciste jo. Mais ko gonga mo woni. Duuɓi 60 an hiɗa laami, hay so tawi woni ko pour la forme. A moƴƴinanaali hoore ma ka ñawndoɗa han. Ko ɗum waɗi Maria Le Pen ini si nawnaare nden tiiɗi, wota chef de l'État hay e gooto africain adde France fii ñawndagol. Ko goonga o haali. Laamuuji men ɗin ɗi hiɗaama mahugol ko'e men ɗen. Parce que yiɓe anndi si ko'e men ɗen mahaama, ɓe waawata waɗde ko sifa ko ɓe woni e waɗde ɗo. Jooni non enen kadi si en arii ga en jemmintinii laamu ngun, haray en perdinii ɓiɓɓe men ɓen. Haray hilan tori Allahu subhanahu wa ta'ala, yo Allah faamin en enen kadi mahugol ko'e yimɓe ɓen, attoroɗen mahugol ko'e ɗen simahanen ɓe. Haray non ka yewtere an ɗo, mi boykota marangol ɓiɗɗo mum mbuuɗi, ma darnangol ɓiɗɗo muɗum ma ɗuma. Ko mi faala innude, ko ɓuri hittude ko mahugol ko'e ɓiɓɓe ma ɓen, ko jannugol ɓe, ko faamingol ɓe, ko yoɓangol ɓe, ɓe jannga dans les grandes universités, dans les grandes facultés, ɓuri moƴƴude o liya wallinɗo mbuuɗi ya soodanoya ɓe teere mum, darnoya cowrum e ko nande muɗum ka meɗen. Haray musidɓe julɓe faamen, nafitoren. Faamen, nafitoren. Wallahi, mo yurnitike no Allah on woni e fonctionnirde non, fewndu ɗo ni, aduna on no senditi pecce ɗiɗi. Feccere goo hino woodi, hiɓe gollude 24 heures sur 24 fii ɗaɓɓitugol lekki nde nawnaare. Ko ɓen ɗon woni honɗum? Mahuɓe ko'e yimɓe ɓen. Feccere goo no woodi, ɓen no jooɗi ka suudu, ene lekki heɓike, ene France heɓi lekki, ene Amérique heɓi lekki. Ko ɗin ɗon peyji woni honɗum? Mahaali ko'e yimɓe ɓen. Peyji ɗi mahaali ko'e yimɓe ɓen fof, ɓen no jooɗi habbi si lekki heɓike. Kono peyji mahuɗi yimɓe mum ɓen, a tawa ɓen ɗo no gollude 24 heures sur 24 fii ndaarugol si waawa heɓude sabu fii sobugol yimɓe mum ɓen. Haray musidɓe julɓe, ko ɗon woni hattude, faamen, mahen ɓiɓɓe men ɓen, wallitoɗen ɓe, yeru ko wonɗen e heɓude kon, financen ɓe, ɓe jannga, ɓanten fii maɓɓe, fii en heɓu enen kadi ka leyɗe ga, avocat ɓe yeɗɗuɓe, innen ceernooɓe yeɗɗuɓe, e ingénieur ɓe yeɗɗuɓe, jannayɓe yeɗɗuɓe, docteur ɓe yeɗɗuɓe, gande fewndiɗɗen fof hara enen kadi hiɗen mari e ɗin faculté ji, e ɗin bureau ji, so en hii hannde a naatay ka commune, naata nokkel ɗin fof wona haa si ya ɓaleejo. Ma wona haa si ya Guinéenjo. Sa calculi le duuɓi ko waɗɗen ɗo kon, ko haanuno kon hara en heɓino enen kadi piiji buy ɗo. Hara hilan tori Allahu subhanahu wa ta'ala, yo Allah faamin en, yo Allahu subhanahu wa ta'ala watton e feere, barkina ɓe ɓiɓɓe ɓe wonɗen e jibbinde ɗo, danda e mbaɗen nde nawnare. Haray ko min Mouhammad Alpha arno fi en sendude ɗi wakutuji ɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.